windande meɗen tatbir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويجب عليه أن يحافظ على حدود الله ويقف عند أمره ونهيه ويتوب إلى الله سبحانه قبل أن يسخط عليه. وشروط التوبة الندم على ما فات والنية ألا يعود إلى ذنب فيما بقي من عمره وأن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلبسا بها. ويجب عليه إن ودي إدو كلفات eɗen gandi waɗɗade woni hunde ganduɗa nde taw shari en yemir ɗum neɗɗo yo waɗ taw so golli ko wiya ko on daña hen baraji, so wasi ɗum gollude noon on bindine hen bakat. Ɗum ɗon woni hunde waɗɗinde woni hunde ganduɗa nde neɗɗo fotan ɗum ɗaccude, bi mana won ko poto ɗum tan gollude. wadde koko waddi e dow kala kellifaɗo noon an yo hafisa ndo renat ala hududillahi e keeri Allah ɗi. ay Allah kanko woni tagɗo bani adam bo tagi o noon Allah waɗi e makka tergal hen fof kuɗum kutorgal e nder kutorɗe. Allah waɗi e neɗɗo jungo, waɗi e neɗɗo koyngal, waɗi e neɗɗo yitere, waɗi e neɗɗo reedu, waɗi e neɗɗo awra, waɗi e neɗɗo hunduko ɗemgal. kono dendagal ɗiɗo kutorɗe jeeɗiɗi jawarihuna al aynani sam'un lisanina yadani ma arrijlani farjun butunina. ɗum ɗo woni terɗe jeeɗiɗi ɗi ganduɗa ɗe Allah resdi ɗum neɗɗo. kala hen tergal noon ko ɗum desdal neɗɗo yo hutor. kono dendagal terɗe ɗiɗo fof Allah en waɗat ɗum keerol e to banggue ngol ɗon kutorgol. won jungo neɗɗo o Allah wi ko ya hutor jungo ngo e memde e nangude kala ko en nangue ko jungo nangar. kono dendagal kad nanguir jungo ngo ay Allah wima nangu ɗum ɗo, o wima noon wota nangu ɗum to. ɗemgal ngal ko noon, koyngal ngal ko noon, nafuru ndu ko noon, yitere nde kadi ko noon. tergal hen fof won ko Allah wima ya gollir tergal ngal, kono noon sa golliri ngal ha ittima e ngel ɗo gueɗel wat jaab tergal ngal gollo ɗum ɗon. yitere nde won ka fotani ɗum yirude, nafuru ndu won ka fotani ɗum heɗirade, koyngal ngal won ka fotani ngal yarude, jungo ngo won ka fotani ɗum nangirde, ɗemgal ngal won ka fotani ngal haaldude. ɗum ɗo wadde frontiére uji Allah ɗiɗo neɗɗo koko waɗɗi neɗɗo yo ren ɗum, ɓe mana o nanga terɗe makko ɗe o haaɗ e ko Allah ko degni ko, o wasa yettade e ko Allah ko harmin ko. ay holko woni rende keeri Allah? rende keeri Allah ko geɗɗi tan. wo yaqifa o daro kanko neɗɗo o inda amrihi saha yamirore Allah, wa nahyihi e saha kaɗgol Allah. darade saha yamirore Allah so yamirima hunde so yonti waɗe tan darɗa mbaɗa. koko yamiri neɗɗo yo juul, so waktu yoni o ummo o juul. Allah yamiri neɗɗo korko, so lewru korko yonti o daro o hoor. Allah yamiri neɗɗo yo asku, so ɗum yonti o daro o waɗ. Allah yamiri neɗɗo yo hajjoy, so hattini o wawi o ya o waɗoy. wadde kala ko woni ko jamiroje Allah so yonti waɗe tan an neɗɗo golla ɗum. dendagal ko Allah haɗi ko noon ɗum ɗon ne kadi ɗacca ɗum. so Allah haɗi neɗɗo memirde jungo ngo ko dagaki o wasa ɗum wadde. nafuru ndu Allah wi wota hedir ɗum ko dagaki mbasa ɗum wadde. koyngal ngal wota yaaru ɗum ko dagaki mbasa ɗum wadde. reedu ndu ne wota nannu e muɗum ko dagaki mbasa ɗum wadde. awra makko ne ko ɗum tergal woto hutor ngal ɗon tergal e ko dagaki o wasa ɗum wadde. neɗɗo so golli ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗum ɗo woni o reeni keeri Allah ɗi. ɗum waɗi ke mbiyen nelaɗo wiyata ɗum imtisalul ma'murati e ijtinabul manhijati. ɗum ɗo kadi kañum tan woni waliyagal Allah. won wali Allah tan neɗɗo mo ganduɗa omo waɗi imtisalul ma'murat. Allah ko wi ko yo waɗ omo waɗ ɗum, Allah ko wi ko yo woppu omo renti ɗum. sabi
ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun ka allazina amanu wa kanu yattaqun. won wali Allah tan neɗɗo mo ganduɗa o taw omo gongɗina Allah, omo golla ko Allah ko wi ko, omo woppi Allah kadi ko oɗo tan woni wali Allah, wona goɗɗum. wadde neɗɗo ne o daro e keeri Allah ɗi, o golla ko yimira ko, o woppa ko haɗa ko koko waɗɗi e dow kala neɗɗo killifaɗo. o watti hen kadi woya tuuba, o rutto kanko neɗɗo o ilallahi faade Allah subhanahu, Allah mbo senade wodani. arande neɗɗo ko jamiraɗo mbiɗen yo gollu ko yamira ko, o ɗacca ko haɗa ko. kono noon bani adam nde wonno timmani, saaha fof pirguitti en garan ɗum. jamiroje ɗe o wasa ɗum gollirde no wirani yo golliri, walla o wasa ɗum gollude e saaha nde wiyande yo golle, neɗɗo ene wawi tarade ɗum. ko haɗa ko ne neɗɗo kadi omo wawi jumde kadi o naata hen. kono kala ko wawi jumde noon yo waɗa feere kadi o rutto faade Allah. ruttande faade Allah bi mana won o tuuban Allah. Allah mo ganduɗa o subhanahu, Allah mo senati wodani. senati kañum won labde e kala ko wiyete ko Allah, e kala ko wiyete ko sifa usari, e kala ko wiyete ko sifa ayib, e kala ko wiyete ko sifa mankede. ɗum ɗon Allah en laaɓi e ɗum ɗon. Allah waɗi ko ceniɗo. o tuuban Allah noon qabla an yaskhata, adinda Allah sanjat, adinda Allah tikkat alayhi e dow makka. Allah en tikkan Allah en tikkan jiyaɗo muɗum. neɗɗo Allah sa golli ko moƴƴi tan a heɓat ko wiyete ko weluy Allah. kono noon kadi sa golli ko wona ko moƴƴi, wona golli bonande, a ñiiɓi e bonande a tuubani, a heɓat ko wiyete ko tikkere Allah. tikkere Allah noon addanta neɗɗo o hande so kala ko golli e moƴƴere tikkere Allah e makka, Allah wasata jabde golle makka moƴƴe ɗe hanti. Allah nattat faalede ɗum, nattat woƴede e golle makka hanti ɗe ɓat wade comme Allah ko ala haaju e makko ni. wadde neɗɗo so golli ko moƴƴani tan yo waɗ feere o tuuban Allah, hade Allah tikkan dombo. o wi wo shuruɗu tawbati noon, sharɗeji tuubugol annadamu kañum woni nimsude ala ma fat ɓenni, ala ma fati e ko fati ko, e ko ɓenni ko yara ko nimsande ɗum. sharɗi ko wiyete ko sharɗi ko ɗum geɗal ngal ganduɗa ngal taw sa addani ngal e kal gollal ngal wawata wodde. ma gadda sharɗi ha para, fuɗɗi ƴeewede beel gollal ngal moƴƴi walla moƴƴani. ɗum ɗon woni ko wiyete ko sharti. wadde sharɗeji tubabuy noon kanko neɗɗo tuubowo yara ko nimsanɗa waktu ɓennuɗo, waktu mo ganduɗa o golli hen ko moƴƴani, o waɗi hen ko fewani, o golli hen ko hawrani e yidde Allah, yara o nimsi on ɗon tambo perdi o yara ko nimsanɗo ɗum. amma so nimsanani ɗum noon, ɗum ɗon hasko tuubi, so waɗi istighfar Allah jaɓata. alay saago taw ko nimsanɗo ta ɓennuɗo, taw o golli hen ko moƴƴani, taw o wiyata hanin, taw ko moƴƴere o golluno hen. ɗum ɗo ko ɗum shardi gadan. shardi goɗɗo o ne won niyyata taw omo jogui fimde, omo jogui anniye, ɓe mana won on fiɓi e ɓerde makko hanti. Allah ya uuda o wonta ruttade ila zambin faade bakat fima baqiya ko heddi hanti min umrihi e gurdam makka. o fiɓe ɓerde makko hanti ɗo ha o yalta adun, o wonta gollirte ko wiyete ko bakar, o wonta wofde Allah, taw kadi omo jogui nde ɗo fimde. eyyi ɗum ɗon ne ko ɗum sharɗi e sharɗeji tuubgol. musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaine amen YouTube, bel so vidéo ji amen goɗɗi kesi ngari mbawa yettadon.